te ka ndungu ɗo nawnaji ɗuɗuɗe yalta hen sabu a tawa di'e no diwi no dewi tawa kadi paykoye no fija e mum sifa noon Assalamu alaikum. Fulɓe TV bandiraɓe fulɓe musidɗal pullar fuladu kala ɗo pullo woni a salminama a jurama miɗo wiye Halimatu Balde komi Gambian jomiɗo liggo Food Safety and Quality Authority of the Gambia. Hande noon hande miɗo arani on ɗo Fulɓe TV hande komin woni koɗo moɗon. Miɗo yiɗi jewten seeɗa ko faadi e kulle ko wiite ko food safety. So nani food safety ko ɗum woni ñameteji ɗi ganduɗa ko ɗin organisation amen o ma authority amen o ko ɗum kippi. Hande noon sa yeehi mi ari ɗo ko tawde invitation Kadijatu Diallo. Kadijatu mo ganduɗa na liggotono GRTS joni hande ko kanko waɗi kam ɗo invite o wi hande yomi ar mi yewtida e moɗon kala ko fewndi e kulle minnene ko gonmi he liggade ko faadi ko e nder food safety so nani ɗum miɗa andi wona hunde nde ganduɗa hande joni ko hunde hesere e nder Gambia ɗo. Food safety so nani ɗum ko suudu ganduɗa ono wiite na darna pour dartagol kala ko ñamete defeteɗo ɗo na ma ko addeteɗo ma ko jaltinteɗo e nder sare nde ko office amen ko minen dari pour yiide tan ñamete o lorata hay goto. So he nder ɗum hande miɗo yiɗi pour jewtiden mi andina on ko neɗɗo foti darde kulle ñamete o ɗo nder Gambia ɗo ɓay eɗen gandi ko hunde nde ñamete ko hunde nde ganduɗa na hitti ñamete koko hitti de. So ko ɗum waɗi wattu fof wattu nde ñaami télé na ma ko radio na so miɗo haala ko ñamete go'o ko hoɗum mbiyammi ko yimɓeɓe ko e muɗum wonan ko e muɗum polisaɓe hoore maɓɓe eyyi sabu ñamete o koko yaltinte ko yiyete kono ko to defete to ko heewi hen ɗum ko responsibility amen pour as an authority ko ganduɗa ko minen poti yaade min dartido kono enen fof eɗen gandi goɗɗum ɗum fof wawta wonde. So ko ɗum waɗi neɗɗo yo reeno yo andu ko ñamata go'o eɗen keeɓi ñameteji ɗi ganduɗa to beddaji to ko ton tan wattu fof wattu ko ton yimɓe codata ko ñamete go'o saɗa soda ko ñamete a daara taw jeewowo ñamete o jeeyowo ko ñamete o miɗo foti sodde ñamiri muɗum na so miɗo foti sodde ñamiri muɗum ko mami dartindo bodi bo laaɓina ma o laaɓani gila he kolli makko gila no ɓorñori gude makko nda ko gude laaɓɗe sabu kala ko ñamete ko wondi so tawi ko taari ɗum ko laaɓani ko Allah ɗum kayno fota andede wona ko sodete ɗum non wona fina wadde promote yimɓe ɓe neɗɗo no weliri ɗum fof no defir non ma no yeyir non ala yeeyoɓe ɓene luwana abbiɓe kala mo ganduɗa na yeyira no ganduɗa fotani yeyirde minen somin nanguima rek koye dow luwa min battama kono noon haade yimɓe yottade ton goto fof goto yo won police hoore muɗum saɗa soda ñamete to bedda yo won ñamiri ndi ganduɗa na laaɓi jeeyowo o na laaɓi ko taari ɗum ko na laaɓi wonno ɗon kay so neɗɗo dartidima ɗum ko famɗi fof a sodata ko ganduɗa janggo loranma. ɗiɗaɓel eɗen jogui ko wiite ko bekiris ko ɗum woni mburuji ɗi to fewnete to saabu mburuji ɗi gonga mburuji ɗi koto bowal to addete kono to juɗete tone tonne miɗo ñaagui juɗoɓe mburuji ɓe yoɓe mbat ko ganduɗa na yaadi he lawol saabu eɗen fof ne gari mburu na hitti mburu ko hunde nde ganduɗa sa soodi a deftotako sa soodi a juttotako no codirɗa ni ko non yamirta ɗum. So ko ɗum waɗi fuuruji ɗine ko hunde nde ganduɗa na hitti e amen. So miɗen ñaago gila he yeeyoɓe ɓe fewnoɓe mburuji ɓe kañum e yeeyoɓe ɓe sa to bitikaji to
mburu fotaka yeydede hay hunde so yeehi ha yettima to bitik to ñamete fof dal wona hay mburu tan ñamete o yo waɗe bitikaji ɗi no fotiri waɗede ñamete no wayni no mburu ni na rendine he ko wayni no muntaga dula goto ɗum ko hunde nde ganduɗa food safety ɗum woni damal amen ngal jaɓani ɗum so kala mbo yira kala jiraɗo na yeyira noon ko hunde nde ganduɗa simin nanguima rek ko rewata ɗon ko welata minen welata jomum kala ko rewi ɗon ne kadi Gambia enen fof min batten tan yilla goto fof goto yo wakkilo dal sabu goɗɗo na wawi hebde hunde heko ñamete ta ko ganduɗa ko a wawa ɗum wadde reverse na wayno sa heeɓi hen ñaw tan ko heewi hen a wawayta ɗum ñawdude so miɗo ñaagui kala ko ɗum woni tan ko neɗɗo so nattini reedu wawetake wadde opéré saka dara ko hoɗum ñamɗa ko woni ton ko sa ñami tan pari hanti ko Allah tan andi hanti ko mbo Allah suuri tan so ñamete o ɓay min koye damal muɗum gonmi ko ñaaguimi rek gila e sodoɓe gila he fewnoɓe ko ñamete gila he waɗoɓe transport nana waɗum dulaji yo wat observe ko wiyete ko good hygienic practices ko ɗum woni laaɓal dal damal laaɓal gila he laaɓal to place ɗo jomum yeyata ɗo na gila he laaɓal kañum hoore muɗum na e place o fof na ɗum fof ko hunde nde ganduɗa na wawi dandude ko ñamete ko so from the farm to the fork ko ɗum woni e senkali kulle ñametene wiyaka tan ta ko ɗumanin o tan ta ko yeyete to beddato tan so miɗen mbiya from farm the fork to the fork ko ɗum woni gila to ngesa to gila ko remete to idorto saabu enen fof eɗen gandi ko ñamete o koto ngesa to iwata so gese ɗene ko hono neɗɗo andirta hono neɗɗo foti nangirde ko gese muɗum ɗe ha yiyane ko ñamete ko iwi toon ko ɗo yettanade ñamowo ta heɓani lorange ta heɓani hunde nde ganduɗa na wawi ɗum tampinde janggo ko ɗum go'o remoɓe ɓe poti andude ko so ari ha he nder engrais ma chemical ko ɗum woni poudariji ɗi ganduɗa ko ɗum waɗete e ɗumani to gese to ɗum ko hunde nde ganduɗa wona immoto tan jaaha to marché to cooda poudar jaaha mbaɗoya ɗumanin mbaɗoya spray soko gadinna soko guertena soko gawrina hunde fof hunde na heeɓi standard hunde fof ko jiita demal to na yaadi he lawol na yaadi he sartaji na yaadi he luwaji ɗin noon wona he juuɗe meɗen enen ndemoɓe tan gone saabu to ceele to ndemaga to watte to ndemaga woni to enen fof eɗen gandi eɗen gondi toon ko ɓe wiite agricultural officers so jomum na foti wadde engrais so jomum na foti wadde poudar ko kamɓe poti ma haalande ko wattu homo poɗɗa wadde spray ma ko wattu homo woni a fotani wadde spray so a yiyat ko kala ko itta to demal to ta ñawsani saabu enen fof en jii joni ɗo wonɗo pawle ɗe keewi ɓurtiti kerol joni a yiyat neɗɗo fawe masiŋaji dara wiya yiyaka joni eɗen mbaɗi foti wadde suspect ne ma eɗen poti coɓade ne ñamete meɗen one eɗen no wayni no ñamete meɗen o foti hebde probléme na mana wondi e probléme ji ɗi ganduɗa wona ta ko Allah tan waɗi ta ko enen ko e meɗen juuɗe meɗen saabu sa daari ko wiyete ko chemical mbiyen ni daren tan ko wiyete ko sniper ko ganduɗa hay sa waɗi ɗum to nder suudu a wondi e muɗum balɗe naka 1 hour ko ɗum woni wattu goto montor wattu goto a wondi e sniper ta hay uditani kaba o a yiyan no wattama haala sa waɗi ɗum heko ñamete haru on ñamete neɗɗo ñamoya ɗum so ko ɗum waɗi eɗen poti rentade dal so wiyama food safety ko ɗum woni naka ɗumani ñamete o yo laaɓ yo yaadu he ɗumani standard ko ɗum woni ko gila to demal to ha no to waɗete store to ko ɗum woni to moftete to saabu eɗen gandi e moftande so remama ha ɗumaninama ha waɗama harvest ittama to nder gese to kadi ko ɗum heddi ko ma ɗum mofte to moftete to ne en jii ko hono wite ko yimɓeɓe ko batta ko heewi hen a yiyat jomum sona mofta waɗa hen poudariji ɗin poudariji nan ko ɗin poɗɗen wadde careful ko ɗin poɗɗen neɗɗo wiyaka wata wat poudar kono ko ma jaaha to supervise neɗɗo mo ganduɗa ta ɗum ko ɗum tan woni ligge muɗum lamdoɗa ɗum ko poudar hoɗum e hoɗum poɗɗa wadde ko wattu homo poɗɗa wadde ɗum pour hade ɗum yottanade ñamete because so sa waɗi ɗum wattu mo a fotani ɗum wadde rek so yottanima marché o rek yimɓeɓe na mbawi ɗum ñamde so ñami tan no wawi ɗum lorde wona ɗon jomum ñama ɗon he ɗon lora ɗum ɗon he ɗon aɗa wawi ñamde
aɗo ñaama no ñamirta ɗum ni no heewirta he reedu ma ɗum ni no heewirta he ñamete ma o kono ñaw o moftorto he nder ɓandu joomum awa nde on ñaw noon so moftima ha ɓooyi awa ɗum heɓa wonana neɗɗo chronique illness ko ɗum woni hono wiyete pawle ɗe ganduɗa ɗe ɓooyi he ɓandu he ɗum hay goto wawata ɗum ñawdude so mi ñaguimama on Gambian enen fof battodiren juuɗe goto fof goto wonana police hoore muɗum ɗum so waɗi minen min tampata hay goto tampata pawleje ɗe gusto goto fof heɓa hoore muɗum so ko noon yewtere men nde hannde kulle ko faadi he food safety and quality authority min Halimatu Balde mi yetti Kadiatou Diallo kañum he Abdoulaye Mbaalo ɓe ganduɗa hannde ko ɓe mbaɗi kam ɗo invite hannde yomi yewtit he moɗon e musidal ngal kulle minen ne darangal amen ko famɗi fof komin bone wadde kulle ƴewtagol ko ñamete ko gila to gese to han gila to marché ji to han gila to beddaji to han gila to furuji gila hay e ndiyamele ɗe ganduɗa ko ɗen gonɗen he defirde ɗum fof ko hunde nde ganduɗa minen ko ɗum fof miɗen ƴewto ɗum so mi yetti Kadiatou Diallo ɗo Talinding kañum he Abdoulaye Mbaalo miɗo yettaɓe tigi noon yo Allah nawru TV o to yeeso e Fulɓe TV ne télé mo ganduɗa eɗen poti mo wallitade ɓay eɗen gandi enen eɗen poti andude ko heewi so ɗum ko heewi e muɗum so heɓima ni no wayni no télé ni so Allah jaɓi ko hono wiyete en yewtere nde ɓurti ɗum woni nar wallat enen fof fewndi wo ko ɗum yewtirte te ka ndungu ɗo nawnaji ɗuɗuɗe yalta hen saabu a tawa di no dewi tawa kadi paykoye no fija e mum sifa noon